en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men a goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri filtima ɓaleri buuɗali rumede fere feeñe windere feeñjay ɓatake bindaɗo amde jeeɗiɗi silto hitande ujunnaji ɗe nogas ɓatake men ko fate gandal en jetti jomiraɗo tuma nde nawi en jillu to lappol palol dande maayo en jaari dendagal ndulmaji demɓenaɓe ndulmaji funeɓe e ko taaɗi ɗum kala darde mabɓe faayodinde nangude e ko garduɗen toon ko jewte ɗe mbaɗɗen toon ɓe dusodire men ɓe ballodire men kono kadi en jetti jinnaɗo woni Abou Baydy Kaw ɓurɗo andirede Keccel Sarr en jetti no feewi musidɗo men Alhuseynou Kane ɓurɗo andirede Lolluɗo Kane dariɗo hen darde faayodinde en jetti cikko maire commune mo Nabadji Siwol o woni mawɗo men Malal Déme en jetti mawni men musidɗo meɗen Abdoullahi Sall jangguinowo ngana remiyanke kono ne kadi mawɗo men Abou Oumar ɗo yewtere nde waɗa Waly Soma en jetti mawɗo men Yaya Manguel Sall e dendagal bandiraɓe ndulmaji naɓe nonne kadi Jammi Bambour naɓe mbahna ɓokki sabbudo wudduru ha fayenma tiggere kalɗo garɗen hen en jaari dendagal bandiraɓe jewte mbaɗa toon juɓɓi ko fata banggue ndema e awa e gaynaka e fitram golle musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe yewtere meɗen nde innirɗen buuɗali rumede kono kadi batten haqqillaji men e yewtere suudu men ha hande ko weltare ɓiɓɓe fulɓe woni ɗon nde tawno jiɗɗen ko hirjinde koye men faade lappipine ɓamtare jiɗɗen ko hirjinde koye men faade e ɓamtare nde tawno leñol koma daña hirjinoɓe neɗɗo koma daña kirjinowo hono no équipe football dañirta hirjinoɓe wonoɓe dow ene poɓɓane gamane konga beele ɓe ɓeydo tidde hono no mbir bakkorto ene haɓɓa dadi mum ene sinka dadi mum ene rufa kosemeje ɓandu mum ene ƴeewa foɓɓanoɓe mum ko ha ɓuura susde leñol ne koma daña ɓen beele kadi ɓeydoɗen soggude koye men faade ɓamtare ɗum waɗi jewte men buuɗal yurmede jewte men suudu men ko fate ɓamtare ko enen foof ndendi poti hen poɗɗen ko wattuden haqqillaji men beele payen e ɓamtare musibam tedduɓe yewtere men buuɗal yurmede hande yowiti koye heblo ngam yillade men yoga e guure tawde en sukaɓe enen jooɗi keblaka sukaɓe enen jooɗi keblaka
so tawi ndungu ari gese ɗe natti remede no hanki so tawi gese maaro ɗe ngabama yarnama ndiyam sarama maaro ko fuɗi lortama ɗoftama heddi ko yarnude sukaɓe heddiɓe kala nana galleji jooɗi jonde nde ne heewi suko o heblaka to banggue haala o heblaka to banggue bindol o heblaka to banggue gollal o heblaka to banggue fitaram golle beele janggo o wawa wuurde o suusa o wawa ñamminde hoore makko o wawa ñamminde jinnam makko o wawa ñamminde joom suudu makko e sukaɓe makko tawa tenkani sa ari e guure men demuɗe galleji men tawata ko sukaɓe ne jooɗi ɓe ne jirlo haajuji ɗi ngala ɗum noon so tawi eɗen laara ɗum ɗo henno ɓerɗe men deeƴata hay so tawi woni mawɓe wonɓe e nder ɗen guure kañumen ne ndaara ene ndeeƴine ɓenno enen ɓerɗe men gonata koye bumpade no bem peƴƴe mawɗe hande gonɗe e fusde ɗe poŋe maaje ɗum jeyi sababu noon mbiɗen bandiraɓe sehilaɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe ɓoggi karle ha e nokkuji men duuɓi 5 hikka ko miijoji garani en ngam yidde wiide mbaylen jaɓɓal beele jaadine aduna yo yontu suko o soɗannima tawmo jogui meccal omo nani ɗemɗe yo yontu suko o so woni wuuro makko omo nani ɗemɗe omo mari haqille e needi e pinal omo jogui meccal so yalti wuuro makko o fayi wuuro wongo ya taw so yeehi o wonata punteteɗo ko neɗɗo joom diine marɗo pinal e needi e joom meccal nde ɗin miijoji miija wiya ngare inde dañama hebla sukaɓe Afrique taw kadi rentuɓe ɗon ɓe ko kiram kono ala hen kala joguiɗo lewru ma yeddu kala goto fof ŋanco poos mum wooda ko yaltini ndendinen ha wona hitande beele wooda ko maheɗen ɗum waɗi alhamdulillah fedde hebla sukaɓe Afrique nde tini ɗe caɗele yawni eko dañi ko ngam yidde wadde e leydi yaltinde kuɓeje beele janggo joomin jiiɗe yiyoɓe so jiiɗe golle ne mbaɗa namdo holko saabi ɗum waɗa kono en donki dañde hol namdotoɗo hebla sukaɓe Afrique ko yahata en donki wona galu mum wona lamɗo mum wona jontaɗo mum wona jimeteɗo mum wona saaha kala jaltinowo balle mawɗe ne waɗa en donki dañde hol biyowo ko hebla sukaɓe Afrique yahata tawno hebla sukaɓe Afrique wona Habous Dieye wona Amadou Tijani An Dieye wona Mariame Tijani Ba Dieye wona Haali Abouba Dieye wona Abdoulaye Sarr Dieye wona goɗɗo Dieye ko sukaɓe Afrique kala miijiɓe wiɓe ngare paaboɗen ɓesguji men beele aroɓeɓe kam mbawen faabade hay soko yimɓe joyo e mabɓe hay soko yimɓe joyo e mabɓe ɓe jangguine ɗemgal mabɓe ɓe jangguine qur'ana Allah o ɓe jangguine sariya o ɓe jangguine pinal ngal ɓe jangguine meccal ngal ɓe jangguine ɗemɗe hande gurdeteɗe e aduna ɗe woni arab anglais français sa wawa ɗe hande haaju makko ko lofi koma nanga intermédiaire ene haala ne nantina kono so tawi hande a noddama e plateau télévision mo Amérique aɗa haala culture maɗa aɗa haala diine ma aɗa haala goƴa leñol ma guilay gaynaka e awa e ndema e goɗɗum aɗa haala ɗum e ɗemgal français walla aɗa haala ɗum e ɗemgal anglais walla e arab ma ɗen ɓuur nande famde ko jiɗɗa wiide ko tawala intermédiaire gona ambassadeur
holko wiya ambassadeur nanowo ɗemɗe sabu ambassadeur jotto koye leydi ndi o nanata ngal ɗon ɗemngal beele o humtana haaju leydi makko ndi e nder ndiɗon leydi ndin leydi kadi itta ambassadeur mum nanowo ɗemngal ndin leydi o nana ɗum toon beele ndin leydi humtani haaju mum e nder ndiɗon leydi enenne so tawi en dañani sukaɓe wawɓe wonde ambassadeur aji meɗen haajuji men kumtatako abadan ɓen funtoɓe en puntira en dawrugol ngara emen binda basal men binda kuɓeje men binda guese men binda galleji men binda ɓiɓɓe men jaaha jeloro en nde tawno en nanata ɗemde en jiyata ɗeya yeleteɓe ɓe jaaha ɓe jeloro en ɓe keeɓa jawɗele ɓe gadda ɓe tuusa en seeɗa ko heddi ko pe posuji mabɓe eɗen mbatta miskineɓe yelorteɓe jawɗele kewɗe lemminteɗe bankaji kewɗi otoji ɗaɗɗi ɗannotoɓe avion ngaji duule mutoɓe ɓe jaaha jamma ñalawma ɓe gona jooɗotoɓe ɓe nawata ko inɗe men e jettoɗe men e ɓiɓɓe men tene kadi hay mbuuɗe e mabɓe en keɓata yonti garon goto foof wooda ko addi jahon to kiidira mawon tawɗon kuɓeje tati cupitiɗe nan ɗon mbaɗe hen doole mon joguiɗo leydi noksot tinno yaltu volontairement mbiya oɗo teere komin rokki heɓla sukaɓe afrique beele heɓla sukaɓe afrique wawa yanñude maha toon école dakar kala joguiɗo leyɗele yo yaltu volontairement wiya min rokki on oɗo teere holko saabi en dokkata e nokkuji bawɗi janggo wallude en dokkaten koye gueɗe ɗe mbawa wallude en est ce que yo wari en seydi o wari en taw indema sa maayi tan nde ñifi walla haadema maayde taw indema gasi saabu kala notata rokkude gasi kono kalde guittuɗa leydi mbiɗa gaare mbaɗeɗo hen école abadan ma école o notto inde maɗa bâtiment o so darima ma notto inde maɗa ma wiye inde Sar Abdoullahi Sarr école Sar Abdoullahi Sarr moni kala ene jangga ɗon holto jalta jaltumi koye école Sar Abdoullahi Sarr hay sa mayima indema heddo ɗon kono heewi rokkiriɓe nayyi dokkiri otoji dokkiri terrain ngaji dokkiri galleji dokkiri million ngaji maayi haɗo inde men kaletake saabu hollum neɗɗo yo wat jar ɗo foti jarde ɗo foti jarde koye heblo foti jarde koye safara foti jarde koye yerde foti jarde koye ñamde timmude mbaɗa forage walla mbaɗa woyndu walla mbaɗa jumaji walla mbaɗa école aji sukaɓe keble hen hono no heblo sukaɓe afrique yiiɗi waɗirde ni musidɓe tedduɓe mboɗo yiɗi rokkirde ɗo hen numéro am téléphone goto kono mboɗo ñaagui numéro téléphone mo dokkiranmi o mi rokkiranimo noon neɗɗo wadde mo aristéré tan ene noddami ne salminami ala ko wonda ko tan heewi pino subaka tawɗo hen temdere message jaam hiiri jaam waali tan ene muusi sanne sa jaabaki joyima jaabaki sa jaabima tarda saabu koye haaju yimɓe goni koye haaju message foti wonde tan ko sa jogui namdal walla jogui question poɗɗa namdade namdoɗa ko heddi ko a sa waɗini junggo tan ne yona hay soko peɗelel mbaɗɗani tan andi joomum enede tini ɗum taw wona message 3 minutes taw ko salminado taw an ɗo kippuɗa ɗo cikka ko namde kettoɗa ha gayna tawa ko haala ɓola ɗum noon eɗen gandi ne jintina no fewi musidɓe tedduɓe gonɗen koye golle wonɓe e golle noon alay saago ballodira numéro téléphone mo dokkami ɗo heɓla sukaɓe afrique kala jiɗɗo wadde hen mbuuɗu mum musidɓe tedduɓe mbuuɗu yawnaki million heewani nagge mbaalu gertogal potel hay so wuttema jiɗɗa waɗa hen hay soko paɗema jiɗɗa waɗa hen numéro téléphone mo dokkiremi o jimmi ko kala mo ene nodda yata en ene jogui hay soko ujunere ne yiiɗi wadde hen mi haalama mo tottata waɗoya hen numéro leydi Sénégal 00221 77 492 77 52 00221 77 492 77 52 mboɗo ñaagui noon kala mo ene nodda hen ya taw ko yiiɗi wadde heɓle sukaɓe afrique taw wona wadde aristéré tan yidde namdal numéro 4 taw ko calminali ko ya taw wonko jogui ene yiiɗi wadde heɓle sukaɓe afrique gandon eɗen jaara worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe hay ɓe gona fulɓe waɗi hen jawɗele mumen
sabu won ittuɓe jawɗum taw ko bamrankoɓe ndewne juuɗe men guila ɗen goni Gabon. ɗum noon firti ko won yarlitiɓe dariɓe lewru foof ne ŋanco koye mumen ne mbaɗa hen gam yidde faabade leñol ngol. ɗum noon goto men kala yo tin ɗum yonti nde neɗɗo sodata jamɗe adda wiya min ballalam nani, yonti nde neɗɗo sodata ciment adda wiya min ballalam nani, yonti nde neɗɗo sodata karoje adda wiya min ballalam nani, yonti nde neɗɗo sodata goɗɗum e goɗɗum adda wiya min ballalam nani. musidɓe tedduɓe ballodiren e koye men. yonti pelle mawɗe tinaɗe hande ko wayno fedde Fuuta to Gabon, ko wayno fedde Fulɓe Italie, ko wayno Fuuta de Amérique e pelle goɗɗe e goɗɗe ne keewi. yonti mbatton haqqillaji mon e feddeɓe sukaɓe Afrique. yo jarana hay soko ittude million ngaji ɗiɗi mbaɗon hen ko onon jeeyi. so tawi ko gonga e men jiɗɗen ko liggade heɓla sukaɓe Afrique nani won ko waɗi fuɗɗima sanno ko fuɗɗo. minen hufɓe ɗum jeeseɓe min jeeya jeeyi ko onon wonɓe caggal ɓe, ko onon min jiiɗi garon tawton amen poftinon amen hen, ko onon min jiiɗi garon gustonon amen ngal ɗo hen dongal ngal ne teddi yolnde ne juuti. duuɓi 5 amen gulla amen luuka jayinde weltare ɓe fulɓe ne haala hen jamma ñalawma. kono min donki ko hol wiyoɓe amen holno ngal ɗo journal waɗirte, hol caɗele dañeteɗe hen, holno ɗum yarata fedde heɓla sukaɓe Afrique, hono foti yimɓe goni hen, hono foti leyɗele goni hen, holkoɓe mbaɗata hen kala lewru, holkoɓe dañata hen. min donki ko dañde namdotoɓe ɗum. nde tawno leñol fulɓe ne jogui caɗele goote jomin namdotako kalɗo jawdi watte hewani namdade. ɗo intérêt mum woni tan ɗo nannete hunde ɗo so nanani tan wiya minen de min nanani min mbayri nande, kono ala ngare mbaɗen hen ko hunde sattude. musidɓe te ɗum noon so tawi eɗen jima eɗen jimto eɗen mbiya ken añaɓe, ken teppaɓe, ken forlaɓe, ken funtaɓe, hay goto furlani hen, hay goto funtani hen, hay goto ɗawani hen, hay goto añani men. ko enen gañi koye men, saabu kalɗo développement ɓamtare woni e nder rendo men ko enen dogata ɗum, ko enen ñingata ɗum. e tawno holɗum won e men teppiɓe enen jima teppitoɗen taw jiiɗa teppitoɗen jiiɗi ko ɓeydade teppude en. ɗum noon musidɓe teddu mbatten haqqillaji no moƴƴi mi ɗalda on e Amadou Thioɓeri Ba. tinnoɗen no moƴƴi keɓlen sukaɓe men, gure men sukaɓe men ngala mecce, sukaɓe men ngala gande, ko mbiyeten gandal ko de wona gandal. suka jangude arta jooɗo wona ɗum woni gandal. gandal ko ma naftore to banggue bindol mum winde jangguine. gandal ko ma ɓulne witto yalta hen wona hunde tamatode jungo. sa laari lekki ya taw guite ma ɗe won ko dogata ha yetto ɓernde ma nde ƴeewa holko jogorɗa feññinde hen. saabu hande e kayisa jomiraɗo leƴƴi keɗɗi jeese men kala subaka aɓe jaltina gande sa he magasin uji mawɗi tawa toon ne yeeye. enen noon ɗo juñannoɗen guila hecci hanki ha hande ko ɗon tan gonɗen eɗen pirta eɗen pira eɗen pirta eɗen donki ɓamtade. ngare ndentinen doole men, mbimi ko ngare ndentinen doole men. goto foof ɗo woni yo tinno yo huno tan ujunere wotere ene waɗa heɓla sukaɓe Afrique. tinnoɗe mboɗo ñagude on sabal beele oɗo galle kiidira o gasa kuufanen Gambi walla kuufanen Mali walla kuufanen Guinée walla kuufanen Mauritanie. kono eɗen ñaagui noon hakkude Mauritanie e Mali e Gambi e Guinée e Sénégal eɗen ñaaguide bandira fulɓe jaltata goto foof wiya mi rokkiɗo teere e nder laamorgo ngo. heɓla sukaɓe Afrique école mo jogori mahade ɗon e nder oɗon capital ɓorno indema abadan a mayata, abadan a mayata.
hol école mo jaltuɗa jaltumi ko école kaari heɓla sukaɓe afrique abadan a maaya tan saabu ko a ɗittindi leydi dokkuɗa heɓla sukaɓe saabu heɓla sukaɓe afrique ala ko fawni haydara so wona yidde kiram heɓlude sukaɓe meɗen musidɓe tedduɓe saabu min gullowɗo hen o sukaɓam wonɗo janggata ɗoɓe janggata aɓe neha ɗon aɓe ñaama aɓe jara aɓe jangga holko dukananmi ko ɓiye dukananmi ko baaɓe dukananmi ko taane dukananmi ko goɗɗo ko on jiyammi sinno ko ɓiyam tan ɗo wawi min janggidimi haɗa ɗo mi deeƴa ɓiɗɗo goɗɗo haajam ala hen kono wonmo ñamata mo yarata wonmo ala haydara ko on ɓiyum jiɗɗen faabade ko ɓiyum on jiɗɗen faabade so tawi ken julɓe gaare goni bita hudi en ƴewtodiren e hakkude men mbawin yaltinde koye meɗen e caɗele musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe ɓoggi karalle hanki en ñaguima yaafuya yewtere Walfadjri suudu men programme mabɓe koko change no seeɗa kono kamɓe koye mabɓe ɓe tintodirano yewtere suudu men wawno fuɗɗade ko 18 heures pile gasa 19 heures heure Sénégal e nder semaine o noon ɓe changino programme journal wolof wattanno fuɗɗade 18 heures 45 ɗum saabi noon technicien ji mabɓe ɗi kalnaka hanki wonde émission dimanche o yoɓe ɗacci journal wolof ngal fuɗɗo yo 19 heures nde woni 18 heures 45 ɓe kuppi ɓe gaddi journal nde nodduɗen toon ɓen kolliti kalnaka ɗum caggal nde ɓe tintina nde yi ha journal ngal ɓenni ɓe pawti 15 minutes keddiɗo kono inchallah mawla so Allah jaaɓi yontere faande émission suudu men ma wattu fuɗɗade à 17 heures 40 minutes gasoya 18 heures 40 so jomiraɗo hoddiri so ɓatake buuɗalil men nde feeri feeñe windere feeñjay ɓatake gandal musidɓe teddi woto jejjite numéro téléphone o 77 492 77 52 joguiɗo temedere temedde ɗiɗi ujunere ujunaje ɗiɗi capanɗe jeegom ujunere million million ngaji temedere ina yiiɗi wadde hen bisimilla mum joguiɗo leydi e lamorgo mum ina yiiɗi rokkude min leydi bisimilla maɗa ko an yamira ya nodde numéro o kono wona noddowo tan ne salmina ala ko jamiraɗo jiɗɗo wadde hen ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen Thank you.